Allo? Allo? Oui, koto. Allo? On jaaraama, oui. On jaaraama. Naɗa toon? Jam tun. Awa, alhamdulillah. Ko hombo? Min Hawa. Hombo? Hawa. Allo? Allo, oui. Hawa, oui, hiɗa ɗum? Dédicace hombo faala, Hawa? Wallahi. Allo? Allo, oui. Oui, min ni ko honto wonɗa men noddirde, Hawa? Ko honto wonɗa men noddirde? Medina. Medina. Honto Medina? Honto Medina? Rue 27 angle 2. Rue 27 angle 2. Eh. Angle 2, rue 27 angle 2. Ok, d'accord. Dédicace, ko hombo okkata dédicace? Allo? Allo, oui. Ko hombo okkata dédicace? Rue 27 angle 2 bis. Ah, rue 20, ok, angle 2 bis. D'accord, d'accord, d'accord. Eh. Dédicace, ko hombo okkata dédicace? Mi faala on teganan musique Striker gooto. Musique? Striker. Striker. Eh, Kawsari on. Kawsari, Striker, d'accord, alaa problème, si Allah jaɓi. Eh. Ok, jooni jooni, si Allah jaɓi. Eh, jooni jooni. Merci beaucoup, frère. Merci beaucoup. D'accord. Et merci, merci beaucoup, hein, parce que voilà, ko ni, no ma yaaja quoi. Fayɓe ɓen, sukaaɓe ɓen fof, neniraaɓe ɓen, baabiraaɓe ɓen, maamiraaɓe ɓen fof ma naata émission mon ko onon jeyi. En yahay découvrir kadi clip Maxime Beka. Maxime Beka, voilà, no woodi torinooɓe Maxime Beka, kamɓe kadi ɓe ƴetta son maɓɓe, ɓe ama, ɓe memmino seeɗa, seeɗa, seeɗa. Eh, appel ji ɗi mi sali. Allo? Voilà. E voilà, ko bippunooɗo tun quoi, parce que mo falno bippugol lan tun quoi, tu vois. E yahay ndaaren clip Maxime Beka, après arten kadi ko plateau men. Allo, salamu aleykum. Allo? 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 Oui. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Naala toon? Jam tun, yettude, alhamdulillah. Allo? Oui, ça va? On jaaraama. On jaaraama, naala toon? Eh. Ko hombo ni? Ko Adama, Medina. Anata? Medina, Medina. Honto e Medina? Rue 19 angle 14. Rue 19 angle 14. Eyi. D'accord, rue 19 angle 14, ɓe fof ɓe weltana kamɓe kadi. Ko hombo okkoton nde dédicace? Minen ko Striker. Striker ka? D'accord, mais kadi joni Striker, si Allah jaɓi. Ok, d'accord, inchallah. Et voilà, merci beaucoup, hein, merci à tout le monde, hein. L'émission tire à sa fin, ça reste maximum, parce que min non ko reste 15 minutes maximum émission o hewti ko lannata. E yahay découvrir en clip ji ɗin jooni, après waynitoɗen, jonnen rendez-vous inchallah kadi samedi prochain, onon e DJ Yeya. Voilà, e yahay découvrir en taw Maxime Beka taw, après arten e plateau men. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, naala toon? Ah, jam tun, no e jam. Jam tun. Faala hokkan noon Hezbo Rap. Hezbo Rap ka? Eyi, Hezbo Rap, Hezbo Rap. D'accord, inchallah. Ok, ok, on jaaraama. D'accord, merci beaucoup. Eh, voilà. Min noon, min ni on mes bye bye, parce que fen ɗo ni régie on, sa décrochi hannde kadi mi portima plainte, fiyala. Parce que appel ji ɗi yo arrête taw fen ɗo ni, parce que dédicace woɓɓe ɓen ɓe hendaaki taw. Émission o weltana fof, fof jarnama. Min ko Maxime Beka, après arten kadi ko plateau mon. Allo, salamu aleykum. Allo, oui. Allo. Oɗo reedaade taw émission. Allo, salamu aleykum. Voilà. Découvrir en taw clip Maxime Beka on. Après arten kadi ko plateau men. Parce que on yi kan kadi ko clip makko no, machallah. Dédicace ɓe torinooɓe ɓen, machallah, ɗette ko onon jeenam. Marore. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. Naala toon? Jam tun, yettude, alhamdulillah. On annditi ko hombo? Non, mi annditaali ko hombo. Ko Dalanda. Eh, Hajja Dalanda toon e Arma Grand. Naala toon? Jam tun, yettude, alhamdulillah. No welde? Seeɗa, no golle ɗen? Ah, ça va, fen ɗo ni min buusono, min poɗa. Eh, amen faala ɗon dédicace. Dédicace hombo ni? Eh? Son hombo faalɗon? Ko son Habibuji ɗon darta welɗo wo honnami. Yaya, nuyu naa la foofu. Eh, kii Marama Solo. Aha. Ok, d'accord, amul benn problème, maa leen may benn Habibu bu neex. Eh, hara meɗen sabbibu, eh. Ok, di ko may sama nene Kadiatou. Ok, d'accord. Allo, oui. Mi rokki ɗo Ramtullay. Marama Sow. Marama Sow. E Kadiatu. Kadiatu. Enen Kadiatu Laɓe kadi. Enen Kadiatu kadi. Weltanaɓe fof. Ɓe fof ɓe weltanaama. A nani? D'accord, d'accord, inchallah, Dalanda. Jooni, jooni, so Allah jaɓi. Haalal na bun sof na bun neex na, meɗen yiɗi meɗen suivude maɓɓe. Ok, ɓe resi ɓen, suive moƴƴa. Waaw. Ok, d'accord, inchallah. Ramtula no wuro ma ɗon kadi. Ok, la wuro mo kan kadi, si Allah jaɓi. Merci. Marama Sow kadi no weltana, fota, fota. Merci beaucoup. Merci. Ok, merci. Et voilà, merci beaucoup, hein. Merci à toute la famille aussi, à ton, ɓe Laɓe ɓen fof kadi, ɓe Arma Grand ɓen fof, ɓe 52 ɓen fof no weltana aussi, hein. E sina tun kadi, e yaay dédicace ji ɗi, parce que no woodi jama fus to ɗike dédicace ji, fenno ni la windi taw, kaye wingi def taw, fenno dédicace ji, ɗum ɗon tun. E yaay découvrir en taw Aïssa Kindiya, awa taw. Allô? Allô, oui. Allô, oui, ça va? Ça va très bien. Oui, ça va, Noël de? Seeɗa, mbaɗa toon? Jam tun, yettude, alhamdulillah. Ko hombo? Ko Alsana. A Mister Alsana, yo noddude men on to? Medina. Medina, Alsana, Medina. Ah, ko ɗum fewndi? Son hombo faalɗa? Ko Chef Rebel on mi faala. Son hombo? Chef Rebel. C'est problème. Ah. Ah, ko Jani Alpha? Ah. Ko son Jani Alpha faalɗa? Ah, mi lanndoro ɗum gasa e concert on no laaɓi. Oh, voilà, teddungal ma, mi ara jooni mi haalnan ko honɗum fewndi quoi, inchallah. Ok, ko ɗum min ɓuri faale ko lumpitagol. D'accord, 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 jooni, jooni, so Allah jaɓi. Ok, merci. Ok, inchallah, jooni, so Allah jaɓi. Et voilà, merci, merci beaucoup aussi, hein, voilà. Comme ko oɗo yewti kon jooni ko fanjo Jani Alpha. Toujours Jani Alpha no marno événementiel ko duwano waɗde Dakar, Sénégal ɗo, Stadium Iba Mar Diop. Mais tawi président on ƴetti décret makko on gila e cankin inni carrément événementiel duwa kay ala wata waɗde nder Sénégal, Dakar ɗo, à partir de, parce que feƴƴimɓe ɓen, parce que tout va, parce que yi jama on, agression ji ni heewi, sabu yi motoji yimɓe ɓen no mayde, ko ɗum waɗi événement on laataki. Mais inchallah, événement on laatoto si Allahu lanɗo jaɓi, woni le 25 juin aroɗo, si Allah jaɓi, ton e Stadium Iba Mar Diop, onon e Jani Alpha, kanko o jaɓani on, parce que hari ɓe jama on ɓe négocier de makko, o wawa innude carrément o tawta événement on, inchallah. Kanko noon o waɗani on le 25, inchallah, ɗo e Dakar, parce que hande wata latade, parce que président on ƴetti décret makko normalement. Voilà, ɗum ɗon ko jama on faama toon, inchallah. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jarama. On jarama, na toon? Jam tun, yettude, alhamdulillah. Ko on woni? Eno yiyama eno émission. Ah, menen ni yo ndarde min ni fenɗo. Na? Min yo ndarde min ni fenɗo. Allo? Allo, oui. Allo? Min ni ko mi yo ndarde min ni fenɗo. On to wonti ɗo? Ko min noddinaano Binta Laali on. Ah non, Binta Laali, mi yejjitaali on tanti, meɗen e mum. Awa, so Allah jaɓi. Hannde on amay Binta Laali aron ko so Allah jaɓi. Ah, jaaraama. Ok, mi winndino ko kay no heewi tef dédicace ji ɗi, so Allah jaɓi. Ah, so Allah jaɓi. D'accord, d'accord. Kon ko mi yewti on kon ɗon tun, nani, ko fii ɗum waɗi événement o laataaki. Parce que ko président o ƴetti décret makko on haa gayni. Jooni noon, prochain événement on ara le 25, inchallah, juin aroowo, ton e Stadium Iba Mar Diop, Jani Alpha jaɓani en, inni carrément kanko mo waawi wattude événement, parce que mo marno contrat tournée ji goo e pays ji goo kadi. Kono tawi ɓay ɗum ɗo décret o waɗaama, tawi hannde kadi goɗɗo waawata ɗum. On ayi, ma jama on waɗa ko président on wi kon, parce que yandi ko laamiɗo on wata corriger de saare nden ka. Voilà, en continue tun dédicace on e yahen Zaga Boy. Après, aren Aïssa Kindia. So wi Zaga Boy, aren Aïssa Kindia. Après, aren noon Binta Lali Sow. E kadi noon yahen kadi e clip ji luttuɗi ɗin kadi, e striker on. Allo, salamu aleykum. Allo? Allo, allo? Oɗo ko bippoynoɗo ni, non? Resui. Yen wawi yaade joni, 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 ok, voilà, Zaga Boy on, mais ma wawa memminade. Samedi on ko fuɗɗo welude joni, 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 parce que voilà, ma men dimmo, quoi. On to ɓe? Zaga boy. Zaga, Zaga, Zaga boy. Oh. Awa mi arani yo. Oɗo ko jejeteɗo. Oɗo ko jejeteɗo. Oɗo ko jejeteɗo. Hina piyeteɗo. Oɗo ko jejeteɗo. Oɗo ko jejeteɗo. Oɗo ko jejeteɗo. Hina piyeteɗo. Goto ta piyanan, goto ta yennanan, goto ta ngurmanan shiriyan. Mi jikki. Eyyi, si mi tumbama hannde mi suufi. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jarama. On jarama. Lahiya. Wala toon. Jantu yettude, alhamdulillah. Hello. Ko on woni? Allo, ko on ɓe, ko DJ Sow? O, ko DJ Yaya. Ah, DJ Yaya. Ah, d'accord, d'accord. Ah, ko min falji numéro. Ah, on falji numéro. Ok, d'accord, ala problème. Ko numéro maɓɓe on afficha ka télé ɗo. I, ko kanko tigi, menen ko wadde émission ni, ko giɗo jama falnoɗa wiide fimu. Ah, ok, ok. Ah, d'accord, d'accord. Ah, ok. Ay, ko no hokkirano dédicace no faale. Ka wona o numéro ɗo wona noddeede. Ah, fenno yo wadde direct, fenno yo ko émission ni, direct fenno ni. Ah, d'accord, d'accord. Ok, ok, d'accord. Ah, yaafe nen. Ah, ala problème, si Allah jaɓi. Ko mo hokkaton dédicace? Ah, hari ko meɗen hokkana ɓe no wondi ɓe, ɓe jooɗi ɗiɗo, ɓe ɗo Houlimatou Souare. Oy, Souare, ah? Fatimata Binta Ba, Mamadou, e Kadiatou, e Aissata Bobo, ko fof ina waɗi. Ok, ton e Joal ka, yo darde télé on ni direct ka. Ah. Ah, on kadi o weltanama foto, foto, awa. Ah, ɓe ndaarde émission mon, ɓe min tawi ɗo émission mon no rewde laawol, no ɓen ka. D'accord, merci beaucoup. On kadi o weltanama ɓe Joal ɓen. Machallah. Ah, weltondirani hen. Eyo, ah, ok, oɗo ko joni ari o e jaaja kadi. Oɗo makko mara on kilo. Si Allah jaɓi, ñaaɗe si Allah jaɓi, joni joni. Awa, inchallah. Merci. Merci. Aɗa men ɗon Boma nani? Boma ka? Voilà. Awa. Ok, d'accord, ala problème, so Allah jaɓi, inchallah. A miɗo yiɗa? Awa, d'accord. D'accord, inchallah. Joni joni miɗo yiɗa, mi waɗa mo joni so Allah jaɓi. Awa. Ah, d'accord. Merci. Merci beaucoup, ɓe Joal ɓen. On jarama fota. Voilà. Machallah, fenno télévision no ha ɗo Joal, fenno jamanu sifude men, machallah. E kadi wontuɓe kadi extérieur ɓe fof kadi no weltana. Allemagne, Italie, Espagne, voilà, toon e Belgique, France, fenɗo ni e Suisse, kamɓe kadi ɓe suivude men ni télévision on direct, fenɗo ɓe live direct, fenɗo kadi ɓe weltana moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam, grand. Ay, grand. Wa, ko Naviga men faala ɗo e Navigator? Navigator. Navigator, ok, d'accord, ouais. Yaga bom, yaga bom. Yaga bon, yaga bon, yaga bon. Ka, namo kala e. Awa, min mine ɗo kadi goɗɗum ngo. Ala problème, so Allah jaɓi. Ka. Ok. Ok, meɗen haɓɓi ma. Merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup, frère. Voilà, yaga bon, ko yaga bon ɗon. Ɗon noon woni min mi taweta ko nder cabine ga, hara mi woti. D'accord. E yaay ko, abbe nan, ɓe ɗo yiɗa mi wota quoi. Allo, salamu aleykum. Allo. Oh là là. Toujours, en continue. Ko Striker. Striker, a nani? Yeey ko Striker artan kadi ko plateau. Après no mi wawa innude on. Bye bye. Yeah. Striker. Yeah. Yeah, bari waɗu fereng, wata sikku a jara jalonte. Aduna ko fus fus, batu ñola hay siko jamonter. Koya wonu sereng, wona neɗɗo wonɗo wo jalonte. Gonga koko halete, kono wona wonɗo wo gonga halante. Iyano ka t-shirt, les ennemis sortent par la petite porte. Je suis un prophète qui a la kill point. Hala ka no teddi ɓuri Rick Ross, je suis le boss, mono holi tuba mum kill sort. Miɗo kene min mi hula goto, miɗo ɓuri sari siko bono poto fuiɓe ganata. Zéro talent il force, miɗo ɓuri mboddi tuba mon no moddi, miɗo wali suddi gay ka mon no luggi budde mon no uddi buye mon mi soggi Allah dandu kuddi. Arsike mi noddi, miɗo ɓuri mboddi tuba mon no moddi, miɗo wali suddi gay ka mon no luggi budde mon no uddi buye mon mi soggi Allah dandu kuddi. Arsike mi noddi. Miɗo faala jawdi, miɗo faala bel villa, miɗo faala nabo nene jaram ɓe hajjoya. Ɓernde no jalbi, no rawniri wabira, miɗo yoɓi nedi julɗini ko ɗum mi andira. Bata mono, kawsarijo fini bono. Koko domo, heɓata e an ko ɓe ngoño. Bata mono, kawsarijo fini bono. Moko domo, heɓata e an ko ɓe ngoño. Yeah. Ay so yehi karmo ko mami ferma ko miɗo ɓuri mu ko miɗo ɓuri buto wata goto huto mimi hula goto ko mi karmo ko mami fusa poto siɗa ƴoƴi poto siɗa ƴoƴi loto si mi noddi noto lando on ko goto noddi relan koto poto poto quoi poto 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 miɗo mari noppi sari en mbahiɗa ƴoƴi koto sori matu sora an ko jite sura jofini no bono buyo kawsari. He, na fala ɓundu kawsara na figi jo hino mappi kawsori on gañi kono hiɗon andi hiɗon kan sori fi men jala on andano men tampiri hakkil masi faɗi feere maɗe yajata. Udon kinaka tumo yagata alle annabajo kalle haɓata golle goliraɗe yingo fata. Min mi wonti sari ɓay bono ɗuuɗi men tuubino. Miɗo ɓuri finto wata tawa yanko mi suuɗino. Miɗo faala jawdi, miɗo faala bel villa, miɗo faala nabo nene jaram ɓe hajjoya. Yes. E miɗo faala nene jara hajjoya keɗo ganda. Voilà, Striker. Allo, salam aleykum. Allo. Allo, allo. Voilà, merci beaucoup, merci à tout le monde. Merci aussi à Striker, kankadi mo weltana moƴƴo, moƴƴo, moƴƴo. Voilà, ko womo kanko mo faala nene jara makko hajjoya. Menen fof, machallah, Allah waɗu feere mum heɓo, jawdi ndin heɓo, naɓen nene men jara men e mawɓe ɓen kadi e hajjoya. Allo, salam aleykum. Allo, allo. Allo, oui. Ouais, salam aleykum. Aleykum salam. On jarama, nala ton? Jarama de. Ko on boni? Aleykum salam. A roccine téléphone on, télé on ton seeɗa, télé on. Awa, mi rocciri. Voilà, walla porto ɗon seeɗa. Ko on to wonno men noddirde? Nodda on Dakar, Maris. Dakar, Maris. No laaɓi ton pos? Koy. Pos, pos, pos. Fos, fos, ɓuri ndiyam laaɓude. Mi hokki ma 100 000 francs, si mi heɓi cewɗi nan. A wala basi. D'accord, innde nde gonno? Ko Boubacar. Mister Boubacar, ton e Mariste. Ah, jam tun. Ah, Boubacar, an kadi a weltanaama. Ko hombo kontaɗo dédicace, Boubacar? Min non ko Maxime BK de ɗiɗi mi faala. Maxime BK ɗiɗi? Haalis on e ghetto on. Mbuuɗi ɗi ga? Ah. Ok, d'accord. Jooni jooni, inchallah. Jooni jooni mi hokkete. Voilà, région nani? Ah, jaaraama. D'accord, merci beaucoup, Boubacar. Et merci, merci, hein, merci à tout le monde aussi, hein, wonnoɓe suivre fe ɗo ni, merci à tout le monde. Merci ɓe Maris ɓen kadi, weltano kadi Diallo Bitike ɓen fof, mi accala e goto, Diallo Banana, Diallo ko cantine woy, Diallo fof, parce que a yette ba ɓen ko Diallo noddirte joni, machallah. E yette bari ɓen fof ko Diallo noddirte joni. Allo, salam aleykum. Allo? Allo, oui. C'est moi, Hawa. Oui, Hawa, ça va bien? Ça va, oui, alhamdulillah. Ouais, ça va. Dédicace on mo falɗa ɗo mokke. Ah, mi wowta wula. A wowta wula? Eyi. Ok, ala problème, mi wowta wula, on si Allah jaɓi, joni si Allah jaɓi. Eyi, a tagi mi ɗon ka sari o, merci. Ok, merci beaucoup, merci à toi aussi. Merci. O mi wowta wula, chéri, wowta. Eyi, ko ta mi wocci bulan. Mi wowta, eh? Ko ta Ablaye mokki mo. A hokki mo koto ma Ablaye ka? Eyi. Kon to wonɗa ni fen ɗo ni? Min ko Medina. On to Medina? Min ko Medina. D'accord, d'accord. Ok, joni joni Hawa, mi hokkete dédicace joni. Merci. Merci. Kala nela ɗo mi wowta wula on nan. D'accord. Merci à tout le monde, hein. Felo ni, téléspectateur ɓe ɓen fof, on fof weltanama fota fota. Sina tum min DJ Yaya min ni on bye bye. Sina tum mi weltanto taw community on fof, wonnoɓe suivude ɓen fof, ndaroɓe ɓen télévision on fof, wonɓe kadi captude fen ɗo télévision ɗo, nodda kadi émission ji men ɗo fof. DJ Yaya vous donne rendez-vous, inchallah, à partir de, inchallah, samedi. Tous les samedis, c'est ici même. Voilà, onon animateur mom préféré on, DJ Yaya, l'enfant béni de Guinée Conakry 224. Allô? Allô? Oui, ça va? Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, na to woni jam? Jam tun, yettude Allah. Allô? Allô, allô? Ah, mi falnomo waynitade, kono jama on accal mi waynito quoi, tu vois. Min ni noon, mi weltanike fof kala wonno suivude fen ɗo, faalaɓe noddude ɓe heɓani feere ɓe noddira ɓen fof. Mi torono kadi Allah wontirɓe kadi ko hôpitaux ji, Allah yaltina ɓe ko ɓe woni ɗo, ɓe yilto kadi activité ji maɓɓe. Wontirɓe kadi ko prison ji, Allah yaltina ɓe ɗon e hoore jam, kamɓe kadi ɓe yilto activité ji maɓɓe, e business ji maɓɓe. Hara kadi ɓe toraki Allah kadi yiltogol kadi ko ɓe wonno ɗon, machallah. Sina tun kadi min on, DJ Yaya vous donne rendez-vous de chaque jour, chaque samedi. E kadi mi jonna en kadi émission goo kadi, inchallah, bientôt hara, voilà, chef de région kanko kadi e jonnila goɗɗum go. Après min non kadi, inchallah, payko mon kuno ɗo soutenir mo. Weltano kadi wonɓe lan jonnude conci mi ɓorno ɗin, sponsor ji ɗin fof no weltana, e kadi soutien ji ɗin fof kadi no weltana, parce que voilà, mi weltanto tun Six Avenue, Grand Mahmoud, Six Avenue, kanko kadi mo weltana moƴƴo, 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 moƴƴo. Kanko woni la ɓornude conci labaɗi ɗin fof, jonna min e DJ Aro Falla, conci falɗaɗi labaɗi ɗin fof yo aro wattoɗa, ɓettu ko an jeyi. Voilà, e kadi weltano kadi DMD Shop, DMD Shop, kan kadi mo marché Tilel, kan kadi ko conci o yeyta, kan kadi o inni lan DJ Aro, suɓoɗa ko falɗa o ɓornoɗa, kan jeyi. Merci beaucoup aussi à Lumba Yaraso, kan kadi mo weltana fota fota, kan kadi ko conci o yeyta, o inni lan DJ Yaya, concol ngo falɗa o, aro mi décorete, ko falɗa o ƴettu ko place kan jeyi, woni paɗe conci ɗum o fof ko an jeyi. Min nan tun, ɓen no fof weltanama, merci beaucoup à nodduɓe ɓen fof, heɓano feere no noddira ɓe fof weltanama. Merci beaucoup aussi à ma femme adorée, ma belle femme aussi, Madame Diallo, merci à toi, merci aussi à toute la famille, merci kala yiɗuɗo DJ Yaya, merci kala kadi faalaɗo émission DJ Yaya on kadi, capte men ɗo ko émission mon Guinée Tube 224, variété musicale guinéenne, onon e DJ Yaya, ko bang, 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 pay ko mon ko inni on mes, rendez-vous inchallah, woton kitu. Dédicace ji mon ɗi no arde, jooɗe abbo ɗon dédicace ji ɗi, min ɗo min mi yehi, kono onon yo lutti. Bang, bang, e joni.